Mambiani kadi Senegal naaɓe no mbaɗiri ni ɗesi waade kono wiide Allah oɗo haaldani hen gila adal gila photo ji makko kollirteɗe gila vidéo ji makko kollirteɗe gila puujoje makko walla joɓɓi to banggue haala français kollirteɗi foof ina holliri wonde sabotage oɗo mbi poɗantoɗo lefol laamu Sénégal naaɓe mbi Allah oɗo haaldani hen tawa Allah ko oɗo moftanno leydi Sénégal woni Bassirou Diomaye Faye mbiyen sappo e jeenayi ɓe ɗon nde ɓe cuɓa ɓe mbaɗi Sénégal naaɓe si yimɓe cuɓama goni lawa koɓe foɗɗiniroɓe lefol laamu jagguirtama woni foof ko président hade suɓgoji ɗi wadde jagguirmo woni fof ko président kala kada haale mum haaldu e mum bawɗo wonde hoorejo leydi nani tawde kay Allah yawtini ɗum ɗeɗo daawi ɗe kalɗen foof ha yettimo ɗum cuɓugol Bassirou Diomaye Faye ko sanction no mbiruɗa ni tigui rigui ay no yimɓe mbaɗirno ni sanctionné Ablaye Wade Macky Sall nde laamoto nde hayso wona Macky Sall kala bawnoɗo wonde ko kañum laamoto kañum folata Ablaye Wade ay ɗo ɗo tolni ɗen ɗo ko Ousmane Sonko woni e ɓerɗe wotoɓe ɓe eko hollira e foof ko Ousmane Sonko woni ko kam kadi liggi ɗum ɗo hayso tawi fannu no liggiri ni hen sahaji yoɗani hen sahaji fewani saabu dartowo moƴƴugol leydi dartirta leydi so welama yobbon hayso tawi fewani ko kanko woni e ɓerɗe Sénégal naɓe kanko gonɗe e ɓerɗe Sénégal naɓe ɓe noon laamu ngu walla ñawoje ɗe diwtimo o wawa wonde so wawa wonde kala mbo joofi ko mbeelu makko wonata ko kanko woni ɗo no mbirni Diomaye moye Sonko moye Diomaye Diomaye woni Sonko woni Diomaye kono noon hay on slogan Diomaye walla taaridi communication politique no fonno ɗum salade so neɗɗo o suɓama on mbi ko o woni o firti won ko jawɗon e oɗo mo mbi ton woni oye mo suɓaka sa wi Diomaye woni Sonko woni Diomaye firti ko Diomaye mbaɗaɗo to banggue communication hay onon wonko jawɗon e makko ɗum noon communication fonno wawde yuntade ɗum kono ɗum foof yimɓeɓe ƴewani ɗum hayso laggal mbimen darnano tawa ngal ɗo laggal ko ngal ɗo laggal Ousmane Sonko joofi hikka ko kañum nawata polgu wona saabu yimɓe ina jiiɗi Diomaye wona saabu yimɓe ina jiiɗi ngal ɗon leggal ala saabu ruumo cycle duuɓi sappo wonnoɓe ɓeɗo ɓe kastama ɓe nesti yimɓe ɓe kala ko ɓe mbaɗi hankkadi fewata yimɓe ɓe welata yimɓe ɓe holko waɗi ɗum noon waɗi ɗum ko kala duuɓi sappo aɗa andi hay carte d'identité waylirte ko duuɓi sappo par ce que duuɓi sappo mbaadi neɗɗo wayloto hay permis a konde wiiro waylirte joni ko duuɓi sappo mbaadi neɗɗo wayloto ay duuɓi sappo ɗi dañino duuɓi jeetati o helli fam dañi duuɓi sappo e jeetati on anda ko wonno ɗo haadi on andi tan ko caɗele ɗe wuuri ɗe wadde waɗata ɗama mum tan koko jogori arde te kadi suku yiyata tan ko suku bandum holi on suku bandum ko Ousmane Sonko kadi ɓe jii wonde ina waɗi injustice te Sénégal naaɓe gutiranno makki ko toñama waɗama won gueɗe laabani hewɓe hen kadi jaadi Ousmane Sonko kadi eko ɓuuri ko hen hewde hayso tawi won ko waɗi won hen kadi ɗo toña walla won hen ɗo holla doole ko hen wonde foof Ousmane Sonko jeeyaka Bassirou Diomaye jeeyama yimɓe ɓen poti namdetade holno Bassirou Diomaye Faye jeeyira e nder ɗiɗo suɓgoji hewɓe namdittaka ngal ɗon namdal holno sifiri dossier makko surtout ça dossier makko jetti e conseil constitutionnel holno signiri ɗum holno signirimo Hamet holno signirimo haɗa waɗi prison niɓɓere nan ɗon ɗum waɗi tuuma mo ɓe mbiyata e conseil constitutionnel en mbawa wiide eɗen ndiwto conseil constitutionnel tuuma mo tuuma o kono jaggen tan ko Allah wi ko o laamoto ala ko neɗɗo wawi hen ko laamoto kala ɗo mbawɗen waddemo kala ɗo mbawɗen moftudemo hay goto fadano oɗo suku mo duuɓi 44 ina ardo hande Sénégal naaɓe wona to banggue gandal makko wona to banggue jangde makko wona to banggue foof kono Allah wi ko o so Allah wi ko o kadi yimɓeɓe jaɓat ko o wadde mbiyen o so Allah wi ko o yimɓeɓe jaɓat ko o te kadi Allah fondata laamɗo koye dow laamaɓe no cifori kala mo Allah addi yo laam tawat ko oɗo tolnodiri e fannu laamaɓe ɓe no cifori ni wadde Allah wi Bassirou mbiyen Bassirou ɗum han kadi ala ko wawa wonde hen heddoto noon ko Bassirou o ko holi on
basiru o ko holi on ɗonne kadi alay sago paamen kala bawɗo suɓede woni lamɗo ñande cuɓeɗa ne gonɗa lamɗo ñande anda ne les grandes tendances nde yaltide anda ko an lamato ñande hen a natti wonde an saabu ñande hen GIGN ne yahata gallema waɗa couvrir sa tini e sa tinani ñande proclamation ina waɗe dendagal jokkorɗe ma noddirɗe ma téléphone foof heɓtete totteɗa téléphone ngaji goɗɗi totteɗa pisuji goɗɗi ɗa notiro a natti wonde an a sengtama e nder renno ngo ɓen ɗon noon ko kañumen mbujotoma ko kañumen keblatama ko kañumen mbaɗatama hooreji tigui rigui wona no cifirinoɗa ni walla no gonirɗa ni gonirta ala to ɓongue ɓornugal ma to banggue cinkal ma to banggue jaɓɓal ma foof han kadi koko satate saabu ka ayawo leydi Sénégal wadde woto yimɓe cikku Basiru mboɓe jiyata e nati ɗe e ayawuji ɗi ko on Basiru jokkata wodde sa woni lamɗo han kadi ko leydi ndi e hoore mum protocole hoore mum kañum jogui fofof ma wona ɗo belleɗa ñamata kokoɓe beela ñamata wona ɗo belleɗa joɗotoɗa koɗo ɓe beela joɗotoɗa wona nde beelaɗa jaltata wona an wiyata daraɗen ɗo ndewen ɗo ko kamɓe mbiyata ko ɗo darate ko ɗo rewate ko ɗo joɗote wadde woto jawen président to banggue duuɓi mum to banggue gandal mum ha cikken o wawa wadde saabu hayso tawno dañoɗo duuɓi capanɗe jeenayyi walla capanɗe jeetati so arini kañum foof ko ma saate ma fewnite ma wiye ko ni waɗate e foof e foof mboɗo sikki bandiraɓe paami kono en mbayno en goɗɗata nden toɓɓere yimɓe hewɓe mbi oɗo élection sa yi Amadou Ba perdi ko Macky Sall liɓi mo saabu Macky Sall suɓanama mo kono o wona candidat mum tonguiri hoore soppini no tonga koyɗe no nanirnomi eno mbiruɗa ni e a jarama no fewi haala ke ko nan nder wonken mbawa haalde hen noon wonken mbawa haalde hen kono won kumpitiɓe kumpiti en jamfaji ɗi gona jamfo goto jamfaji ɗi koɗi tati noɗi mbayi en mbawa haalde kono kam ne waɗi jamfaji en mbawa haalde kono kam ne waɗi jamfaji eɗen mbawi jaggide ɗum jamfaji woni hooreji leydi wonmo joofino caggal mum wona on waɗa on jaggiri ɗum jamfa jeyama e suɓotoɗo jeyama e nder suɓogoji ɗi ok nde oɗo waɗa o holliri o jaggini ɗum ndew yeehi ha nder wiyama wonko yii ko heewi te ɗum kadi ene settini e baɗe ɗe ko yii ko heewi tonggimo te kadi wona ko yewtiti e on ɗon mbo waɗi walla on ɗon mbo yimɓe makko mbaɗi mbo wawi jaggirde ɗum kanko nde jamfa ko heddi ko so woni jamfa ko jamfa joftiko ɗiɗo jamfaji tati eɗen mbawi wiide mbasani wadde kono wona tan ni Macky kalen haala Benno Bokk Yakar toon jogornomi yaade caggal defeɗo janggo Benno Bokk Yakar gurdam muɗum aɗa wawi jokkude ko jiɗɗa haalde ko e on saaha nandora hen golɗon jaabol janggo gurdam Benno Bokk Yakar e parti ni APR haade janggo Benno Bokk Yakar hande o taw kono kadi ganden nguɗo joomu wona joomu ngo Amadou Ba liɓa ko joomu ngo candidat Macky Sall liɓa so joomu ngu ina foti asketinede Macky itta hen askal mum ko Macky liɓa kanko liɓa kanko e mbo suɓino liɓa so jaggini on so jagginani on soɓe lurdi so famodiri yeesonko less soɓe jewtidi foof ko nder to banggue to tarik kam jaggata ko on mbo jopino o walla on mboɓe jopino ko on ɗon liɓa kono Benno Bokk Yakar ko adi foof en gandata rappi par ce que rappi coalition baɗɗo duuɓi sappo e ɗiɗi meeɗa wadde e nder taarih leydi Sénégal coalition ko duuɓi ɗiɗi duuɓi tati duuɓi nayyi so heewi coalition duuɓi sappo e ɗiɗi noon ko saabu tan Macky rokki labbo foftunde mum kala ko fodanno hen o heeɓi kono heddi ɗo ɗon ko laalaɗe sa ƴeewi AFP ko laalagal ngal heddi ɗon e inde nde kono AFP o natti ɗon wonde sa ƴeewi parti socialiste eno fecciri ni e ko yeehi ko ma andu parti socialiste o natti ɗon wonde mi haalani landaji goɗɗi tokosi ɓurɗi famɗude ɗiɗo landaji ɗiɗi ɓurɗi mawnude wadde ko laalagal woni ɗon wonande Benno Bokk Yakar ɗiɗi APR mandaɓe ko bewre manda ko hawtade hoore mum kono APR no yimɓe mbirata ni anda hoore mum pourquoi mbiɗa ɗum wona parti cañiɗo wona parti baɗaɗi structuré wona mais akila force tawi parti o sañaki ko holon ko stratégie politique ok mboɓe cuɓino horeji leydi ndi suuɓi woppirde ni parti o pour la vivacité sa ƴeewi toujours APR en kamɓe poddirte koye maɓɓe ɗum addana parti wuurti saabu a yaltata parti o hay saɗa haaɓe kaɓeteɗa koye nder parti o kono ɗum foof e waade noon nde oɗo suɓade ko APR naɓe daari ulli hen leydi
ko adi fof nde wiya kala jiɗɗo wonande Benno Bokk Yakar yo ar woodi notitiɓe kamɓe notitiɓe tawde ɓe gandi ko goto jogori ƴettede hen kamɓe fof ɓe poti wonde wono serment so goto ƴettama minen fof komi rewa ɗum walla anduɓe ndewta mum ɓe mbiyen minen min jeeyaka hen komin candidat de toutes les façons kono mbawa yaade ha yetto ɗo wiye o suɓama mbiyon tawde min mi suɓaka min komi jahowo mi heeɓa hirade ɗum kadi en mbawa wiide ɗum ɗon kadi wona jamfo gueɗel ɗimen guel won yiitiɓe koye men e APR cikki mataw wonko goni taw noon wonko goni e nder diwnuji men kono ala ko mbawi wonde e nokkuji goɗɗi e nder leydi ndi ala koɓe pirti surtout ça ɗum waɗi won hisotoɓe koye men tan e Dakar cikka keeɓi foof won hisotoɓe koye men e Kolda cikka keeɓi foof won hisotoɓe koye men mataw e Matam cikka keeɓi foof taw ɗum ɗo ko ne famɗi wonande sa ƴeewi ɓeto leydi Sénégal e mbaɗi kuftidinde wadde ɗo Benno Bokk Yakar taw rappi taw hiɗɗi taw hastama te kadi ko laalaɗe goni ɗon gueɗel ɗimmel guel ko APR yuɓɓani APR mo yuɓɓani o kañum e hoore mum ɗum kadi rutti fecci e baalaji horejo leydi ndi kadi ne wiira waɗi ni so tawi ko waɗiri hono noon ina wawi taw fewani so leelde darade hen en namdima Amadou Ba holko saabi yim jiyani horejo leydi ndi ina warña e nder dingal ngal ina darto ma e nder dingal ngal beele ko anji wirnudema walla ala o jabti tan ko on nan waɗa ko foti ko wadde so waɗi ko foti ko wadde ni won wiyoɓe leeli kono wiyoɓe leeli ɓe wi ko wiyoɓe moyen politique yaltinaka moyen politique gañataka leydi ndi meeting gañataka leydi ndi mbiyefego caravane gañataka leydi ndi moyen politique gañataka leydi ndi wona mo tottuɗa oɗo aɗa jogui haqiqa wonde ko tottuɗama ko ene wona sababu haw suɓoma ɗum hankkadi kewti e nder politique ɗo adan ɗo ko politique naɓe puntanno ɓesgu ngu ɗo ɗo tolden hande ko ɓesguji ɗi puntata politique naɓe pourtata politique ndi nden très bien nden ko waɗoɓe politique mbiyata mbaɗane min gaddana on joni ko waɗoɓe wotoɓe ɓe mbiyata gadde min mbaɗana on te son gaddi on ngala garanti wonde ko ina holliri ɓe mbaɗi tawde isoloir nan ɗon tawde fofof nan ɗon jiɗen wi tan nguɗo joomu Amadou Ba ina kalbo soynano ko ɗum ma tawa yiyatama politique kono noon kadi haysa soynimo ɗum kam soynano ko deuxiéme tour holko waɗi coyneɗen ɗum holko Benno Bokk Yakar jeyno ko Kolda Mamadou Diaw yalti Mambo yalti te kañum gagné mairie Kolda holto Benno Bokk Yakar jeyno ko Kaolack Serigne Mboup heɓtino ɗum arti wonti kadi candidat e woɗɓe ɓe ganduɗa ɓe ko fengɓe toon jeyno ko Linguére toon ƴettan ɓaftanno ko heewi sukkira ɗum won jolde Ali Nguy Ndiaye yalti jeyno ko Gossas e on ɗon diwan hol jaltuɗo toon Boun Abdoulaye Dione yalti toon jeyno ko ene foɗodirateno Ziguinchor e ko way noon Ziguinchor guila Sonko yalti Pastef dari heɓti Ziguinchor joni so tawi a jeyani Dakar a jeyano Dakar guila 2019 a jeyano Diourbel département ɓurɗo hewde yimɓe Sénégal ko toon jeeya woni Mbacké a jeyano ɗum a jeyani Thiès e ɗum ɗo ka jeyano a wasi Ziguinchor yanti hen a wasi Kaolack yanti hen doole ma ustama diwan Louga Linguére wonno saabu yontaɓe yaltuɓe toon Fouta yaltini woɗɓe ɓe ganduɗa ɓe jebbilaki e oɗo cuɓaɗo ɗum ɗo foof koko ustoto tan e nder ko Amadou Ba ko ne foof dalil mana deuxiéme tour kono ɗum foof e wade noon yimɓe kam coynino wonde ko deuxiéme tour e nder deuxiéme tour o kadi yimɓe coynino ko Amadou Ba ne foti wonde gadano jooma e rew hen kono noon ɗum ɗo réalité politique o riwti ɗum holli tagi ɗum feeñi guila e binditgol ngol kala janoɗe e binditgol ngol e nder mairie ji ɗi yaade tan sunno yaade walla ƴeewoyde ene tawi ko sukaɓe meeɗe gaari winditade nden aɗa fonno jottorade ɓe ɗo ɓe binditorto ko ngam wotoyde nden mbiyefe ko sukaɓe ko dille ko helde ko foof kono jogatnoki arme o joganoki jogitari ndi carte o kono joni sukaɓe ɓe jogui carte men ko wotoɓe te kadi mbiyat hay ɓeɗo arde hande gaari kañumenne ko hollirde wonde ene jiiya e nder polgu ngu hollirde wonde jeeya e polgu noon firti ko janggo e jaam siftoro amen e nder gueɗe ɗe siftoro amen e ministére uji siftoro amen e direction ngaji siftoro amen e kala ko aɗa ƴetta
ɗo noon hankkadi wonata ko pression e dow omo ganduɗa kañum woni cuɓaɗo kañum e hoore mum joni noon beela rupture kalletenoɗo par ce que ɓe kalano ko projet noon ko haadema wonde sa woni hankkadi projet wontata ko programme or won programme gonɗo ɗo mbaɗaɗo ɗum mataw en natani hen mbaɗaɗo validé taw ko partenaire uji mbaɗi ɗum validé ɓe mbawa ƴettude ɗum ɓe beddo e ndiyam hono PSE ɓe mbawi noon waylude inde nde kono ko projet o eɓɓo ngo noon koko jokkata heddo noon satede e yurnitede tawde ɓeɗo gardani welede gardi ko darde gueɗal moni foof ko darto gueɗal nder hen yanti hen sukaɓe hadde ko heppuɓe ko heeñiɓe cikkata mataw ko ñande jooma e suɓade ma nangue natto fuɗirde funnangue fuɗir hirnangue walla nangue natto mutirde hirnangue mutir funnangue manam kadi cikkat ko ɗum fota ko waklitanne aduna jogori wadde walla ko dardo politique daroto aduna goɗɗo ina fuɗɗito mon fof sikkata ɓawa janggo mana ko dawro ligguey jomayde no soɓade hen no ɓumɗo ari tawa tellima kono nde weeri nde nangue ɗe fuɗirannoto toon fuɗiri asman timɗo e men ko noon o timire men jaɓɓaten koye leydi ndi jaɓɓanɗen ndi moni fof fini dañ koɗo dawanno joni hamme janggo Amadou Ba politique ko holɗum gueɗe ɗiɗi nan ɗon woni